assalamu alaykum musibi teddu bi talata tati liwur janvier hitan ujina didi e nogas tati kabruji men e demgal kula do e tito ndi tv do bawno wonde e der windernde kala kabruji en uditirat dum e do jani yanki nana witedo papa alenya eden gani ko jani yanki taw kadi koy jillo wittoji hono de investigation ha joni non nana dum bahto ne kasumbo sibi e kotan hande hande onon en wayne be do ganduda kadim en tigi kujji kan ton dum ina jiya hen maître siré clé d'or li be kultino en wayne be badi déposer hono demande liberté provisoire mbetike ma waw dacciteri kon en wayna procureur de la république ha burtim do rom ganda kany woni procureur hono deuxième cabinet hono mamadou sek en wayna o jabanan dum en gal don namnal kono kadi siftinori tan kanko rom ganda ko papa le nyaha joni ina wayna nana wadi ko grève de la faim taw kadi o nyamani o yarani woni kadi ko ganda hoore mo musi han fiwi de do pelle taw kadi koy dillobe e jani yankagal hono kap kono kadi bedum ganda hoore ko batti mudum wolni ha banira mudum be kulti o rosa kala ko wawi hebde me ina wayna koy mawdo lejdi e lam makkanyum en tigrigi tiabi ha papa le nya dani den don tiadeli kanko non hulti ha joni ma jukku hare makko tan faade e ngakere potal ngal ganda hoore mo teski dum e der leddi ha burtin non e laamu hono mawdo leddi president Macky Sall en kalat goddum taw kadi ko laamu o ngueten en wayne o do sam kalten be jitti kene tolno taw kadi ko yitti ujunnaaji nay taw kadi ko yiddadi be ganda o do sam kalten kam fo be kebindimo taw kadi ko jogorbe wadeede e police nationale dum non taw kadi hitaani ujunnaaji didi e no gastete hono 2023 dum non ina wayne ko dum tigi laamu leydi Senegal jogori wadde mbete kay ma waw habaade kala kewti e batte ngakkere den e kisal hon insécurité dum non wiide dum ganda kanyum woni commissaire Madjibou Ley kanyum tigi saton don kabar wiide makko non o do sama kalten laamu leydi Senegal kay ko darne fay didde jogori wadde giltan e limore be do dadibi hono police kono kadi e ganda hoore ma woni matériel di ganda hoore ma baw wallidde dum en haabe kabo kala kewti e batte den e kisal kono kadi be kolti non be nodditi kala kewti e batti e jibinande leydi jobe kay mbaw jokkodirde e police hani e gendarmerie haabe mbaw habade kala kewti e wondon fannu kono kadi be nodditi kadi bisnguji di kadi dido dumunaji di paden mabbe jogor wadde ko wite ko opération de sécurisation taw kadi e be jippo e labidi e diwnuji di taw kadi e mbaw fawdi juude be dem ganda horema e be tumi dumen wadde yugay e bonandeji odo mo ganduda kañum tigi woni yusundur eden gandi hay goto wattaki dum presenté e der aduno e fofu ha burtin do der leydi men Senegal kadi ko nalanki e nana kañum non ina wayno de do feddi witendi hon ruling Eston kañum en tigi non be cuubi mo dum e der temed didi taw kadi ko nalankobe winderende kanko non yusundur kañum tigi jogi odo kibbite super étoile ina wayno odo sama kalten o itti capande e jeegomiri e jeenayyi taw kadi koy limore caggal ni ɓeɗo ganduɗa hoore makko Bob Marley hani e Michael Jackson ɗum noon woni kadi welam hana fiwi e jibinandi leydi meɗen Sénégal on ɗon ray pattam lamir mo ganduɗa hoore ma kanko Youssou Ndour super étoile o dañi on ɗon fartangue kabruji men caggal leydi en payat toni leydi Maroc toni kañi hande taw kadi koye konngudi imradi hon roi Maroc o holtino oɗo sama kalten ma uddu kala kewti e batte keeri dowri ndiye tan taw kadi kewti e batte weyngu wonde ni ɓeɗo ɓe ganduɗa hoore ma ko immotoɓe tone leydi e ganduɗa woni Chine nde tawno oɗo saaɓe kolti kay oɗo mboros bonɗo covid-19 kadi fuɗɗima jibinede toon addi noon ɓe kolti kala mo ganduɗa hoore ma ka gimmir tone Chine walla ni liggoyɗa toon a wawata nadde e nder leydi Maroc ɗum noon ɓe puɗɗino ɗum tan gila ñani capantati e goho lewru décembre ɗum noon ko hande talata onoon ɓe kolliti ya garta o fof o uddama hakkude leydi Chine e leydi Maroc caggal ni leydi Belgique kono ni farayse Italie e leyɗele goɗɗe kamɓene ɓe uddi keerol mabɓe faade e leydi Chine sababune oɗo mboros bonde hon covid-19 kabruji men coftal ɓalli tigui uddirten kabruji men e titodi tv ɗum noon eɗen gandi oɗo sama kalten barwoɗi leydi men Sénégal taw kadi ko sukaɓe oɗo saaha ɓeni goni e ganduɗa hoorema woni fandare mabɓe toni dowle Algérie taw kadi kewti e batte Chan édition 2023 ɗum noon hanki tigui ɓe gonno ko toni jagorgal kalfinigal kala kewti e batte coftal ɓalli ina way noon Yankoba Diatara o tottiɓi hono drapeau national mbo Sénégal ɗum noon ɓe jottima hande toni Tunisie maɓe mbat toon ina wayno ko pottital taw kadi ko cehilagal haaɓe mbawa heblanade oɗo Chan mbo 2023
dum non en wayne be do sukkabe taw kadi odo ganda ko pap taw arju men holtino odo sama kalten e ben jogori wadde tun golle paydindi beti kam ma artidi odo ray taw ko coupe d'afrique taw ko champ be do sukkabe e wid non odo ganda ko gardidi federation senegalaise piuti e batchoftal balli maître augustin senghor e wide makko no odo saha kam e ben jogi yakar mawde faade be do sukkabe ganda hore ma em jogori fettiddi non e be dem ganda ko leydi cote d'ivoire kon kadi leydi uganda hani république démocratique mbokongo musibi teddube yebobe ayaw titone tv tv kasi halabi tier kabruji men dem gal pular to wondi welede allah jangmane don gatto kadi e kabruji meden goddi on jaram.